tu badayo ganya gidama ganyama riutu wadane Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Madam. Bismillah. Oh, bismillah sama yum ko ñaaro do wal yum ko ko bismillah ko bismillah ko do wal ha sama do yum ko corona covid 19 mo ko mo galle ni met o do ya ko ya ko la fa mu ko yum wala covid 19 mo ko ha ne galle ko ceebu jëm bismillah mo ko do galle an ko ha ke bi Abdullah la jarani joni an ka ko lay ise nan joni an ada ha ko adum akana pour que me fa ngitul mbur ta tuddu ko jaayam far ha pro man ni wona ne dagale dikane do har yam ni fa wonu do fanni no do mi yam hadi to pro ay min de bi na je o idi Ay wono o mi ngi bo ya nawtu bismillah na kan tegi bi do hala handa nya ko do mo hersi ma yeso fasira ya ni bi do lay muro na ni bi do lay jon na tler hawara adu buri won putte mom haala dum ka anda atu jida mi doy ko fu dum gumbi ala ko mi ala yira me wonno de do tekki do chaayaadi wonno ci kirdabi mede heewi dey mede heewi ko wiite onon biya dum mbuudi andi mbuudi mede mari mbuudi machallah ceto ngommi do min ala ko jimmi sala jom mbuudi debbo dahal min sinno ko sagam so tawino wawno wonde do hala hakkude meden mi yida huyi were ummide fuurde den ala hakkude meden woni tullay ko naafi ko oda ka barke kanko mbawde kalko min ma yo hakku mi yida ya hayno anani so dum non benni ma wonko tottumaani dum ko hakkude min e ma ko hada ya ayo ay bismillah jonno na Allah wadara ya hanga ne Allah wadara sohna bismillah assalamu alaikum salam nambada ya jom ko rotir lagi dum ko hada an mama min hokuma jungo biya honda okara ham jungo ha sohna wata hakile amul wata hakile amul de amul wana digim mi umma ha fu dara ha be tamma hokuma jungo biya okara ham fu e jungo ha Amin wanu problème ko wiya muri kala yo joro galle restez chez vous soxna wana hedi mo kadi ko ma hala mo de tofe wana hedi ko pour que mi na pour restez chez vous restez vous woni jorde galle ji mon ko am nder ba koy galle ma ya bolle poyde ko ngandara ana wada ka barki amul tamina ba may ana wada ka barki mais fo umma de gile fuuri sa andi no goldo lawol ne badmi fere ha jettin doni abina ha ko jetro mone law sa poy jetro lawol balle nay be woni haare law yewon yaade on balle jetro be woni hakkude haare law e ndar haado ko muddo ndar haado gile ndar haado e tangi min biya am hebdo kala ndar haado ko muddo ndi ndar hakige gile ndar haado ko muddo tangi haado e galle soxna mbala mi koy ka cinéma ko holan cinéma wana hedi sugol mawdo kedi fada haala sukaɓe mbiɗo wonde ko penno ya non mi ka cinéma sa wi kam ko fiti cinéma nana penno non woni ka jambar tan dara do ka dum mbiɗo e komi jambar ɗum kay komi jambar amol ay min rawne waɗi no way ko way non ja ni defat nafara ay waɗum mbimi ya ari korka ay ala wani ko koy korka faya ngam jam woni ko ko bawo jam ala am ko kaɓɗa so korka ko ade sono min no gummoroɓe furde ɓe kalan toon fof haala korka yan wadduma wona hordo korka dim ha gay hikka kokom garo korka mi hande mbam ɗo nden garnom ɗo nde wonani sellal hikkiit kam foti ngule ɗum ni wona probléme ay korka addata korka ko foro an nde mbayruɗa ɗeɗo nde mbayirɗa ɗeɗo a meeɗa hoordo a meeɗa hoordo sellani mbiyami no sellam ina de garnom ɗo mi sellal ɓe ɗeɓi may sellam wonno feden ɗum docteur wi tan wonde woppu korka fangal ha ɗo joni fenende ha ɗo joni ene nanguiɓe ɗen nduɗo fenende guila nder ha joni mi sallay wat feere tan ha hetti kam hono haala corona haɗi mo wona feeɗi no hannoma hoore saka corona mo anda kono juɓat gaddumi kam min de korami da jibinako mi waɗa ɗum nde korami nde hay oɗo tan no koni ni allah ne seedi billahi wallahi ko nde korne forani ono waɗa test o kuma sir o waɗa test wiɗari ndara test wala anda heɗemi ga feere ay rawan suufi jaam yani wajer wona wajer tan mofto min mami ko mbiɓe haali mayka
nde nganndu wodere nde jibinaama aɗa haalani haala wodere nde wofide gara min ƴetnoyma ndiyam portal wallahi Allah so tawi ɗum dañama tullayo no mbaɗɗa noon jaaɓi addini mama jaaɓe murtore nani nane saka men so ummim to so ɓuftima habbari mokkuma jaaɓe murtore ɗum gaddanma waɗani ha ndeysan rahmatullahi ndeysan rahmatullahi so nan mawni la ilaha illallah lalla diwata ɓimu sora ya tan gelɗo cuuri so ha jibinen mbiya wonde galle mo hoorani nata ɗo en ya somi andi woni mbaɗa an mi andantama jaaɓe gabɓude fotan quoi tana ɗum fak an ko kaldata ko mira mum nani an holto pawɗa wiɗa mbiɗa hortade wona ñanden mi wima ɗo mi haalnima mi wima ɗo mo hoorani wonda galle cita ko ceerno barki ceerno kollirteɗen o ƴeew sa hoorani an ƴakke mi ñaame aɗa fuɗɗinde nde guiɗa aɗa waɗa no guettaɗa fota sini an nden ko wiyama hunde walla way tina ferme an ko wiyaɗa mandiri wonde gaɗa mandiri ane tombir joni gaɗa mbiyaɗa fiyaɓe andal mbiɗa mandiri mo jeyi kot andal mbiɗa mandiri mo jeyi kot ɗin ka gandata ɗuman mo jeyi kot min jeyi kot a hoot force galle o won hoto mbiyata hoto wona mbiɗa wonen wona mbiɗa ka wonen jooɗo fala mi ha adam o de cahinani ono woni sen la illa o de somi yaltande o gawarde ambiyamone ñamno ɗew ɗum ɗo ko mo jeyi kot mo hoore walla poyni assalamu aleykum assalamu aleykum waaleykum salam ɗi babango ɗum koye no mbaɗɗa mbaɗɗa seydi aɗa selli bayram pe ko mawɗo alhamdulillah tabarikalla ko mawɗum mawɗum ko amadou ƴewon noon mbiɗa mo ƴewata amadou ƴewon amadou ba amadou ba ɗo honno natti wonto ɗo en ɓuuri hande ma on hay koranda o natti wonɗo min nduno ɗo natti wonɗo en joni anani te mi andinama no mbaɗɗa ni ko amadou tan mbawta adde ƴewde min yettuɗo e galle o mbiyam wonde ko amadou ƴewde la hara ana anda hoorema somi anda hoorema mi haala ko kalami ko wonde nde mi coɓɓe ɓeɗa mi andino kay amadou ko waɗini tan gara ƴewɗu men ya wonde ko amadou ƴewde andiyami amadou darani amadou Babi ini benarnya kumbida aku kumbida antik dan lohane. la ilaha illallah secte Allah akbar jibril ngi mata ma jamana wi hakkilam hoore Rejoignez gorko mo ko jawno bari salamu an jogo seeɗa civilisation nenno haal téléphone tan a heɗa aɗa waɗum dérange comme ça enamna mi somi hayɗo somi an kam an amadou huuɗo Allah nen kam moɗo min kam hay sa ƴewan haydara kam ƴewan min komi bamma hay sa ƴewan haydara ƴewan min komi bamma heɗomiɗa tomi ka kamɓe ma ɗo mi heɓtaɗo mbiɗa haala téléphone aɗa waɗi dérange mbiɗa haala futtinami guita aɗa waɗi feeru waɗi kaɓɗo paradis amin que ça soit la première et la dernière fois mbiɗa haala téléphone aɗa waɗi dérange ok iyanamadou min mi wawa wonde san mi wawa wonde boo min tawi jonanama ko jeyataka ma amadou an jo holko woni holko cohluɗa mi namnama yenma ƴew ala an amadou jo holko woni amadou min amadou mi wawa joɗade ɗo neɗami foof tan mi wawa joɗade bawol guila ngari mi hummi buura ha joni allah tan waɗa ɗo wona ɗo ɗo wona ɗo walla kono han kala kala bamma ha wonamina haala manen amadou mi sigirami komi ɓurɗo amadou hulanima ɗen non mbiɗa hulani min hulanima non mbiɗa ɗum anda min hulanima heɗomi ka wonamina mbalde sundu tan mbaɗe sunnu noon billahi barki ceerno kollirte tan barki ceerno kollirte tan hande sa wawi ɗo sundu mami tonge ha tiiɗa mi dukkuma mbiɗa mami tonge mbiman ha tiiɗa mi dukkuma ala amadou amma wawi ko noon a wawiremi baba han wima nan mbiya useno timmo saɗi al usenam usen ma ɗum koye lawtiɗi en so usiri koye ɗum koye ndewe usuɗ ɗum koye garani gara ala wonde tonguɗen mo tawi ɗo hande tonga ko giƴum bamma holko wiya ɗum andina amadou wona usirta mbayi mi ñifi Allah seydi mi ñifi amadou barki charte jam mi ñifi nden ay yen wona balde somi toggotama tan mi dukkuma wen ko ad neɗɗo heɓɓoya guese sa yi mala toon amadou hono mbaɗɗa wiyam jaggu jungo ma an tan ɓorɗa ala kadi amadou kono jamana sa yimi ɓorni mi ɓutte kay wonko sa yifi ɓorni ɓutte yumma nana wuppanami tekke tekkede gadduɗe e keewa ɗum kay ɓornimi ɗum kadi ɗum no fo addanimi ɗum wases an tek sono guppe com jam ɓorɗa sabi allah tan com jam ɓorɗa sabi allah kadi men joni haali kadi ko kalsomo ɓorɗa waɗa wiyettam komi mawɗo amadou mawɗo ɓorɗo kalso komi mawɗo aɗa ɓorɗo kalso fof addani eyyi heɗumi haalani ko jimmi andinde waɗa jiiɗade mbawimi wona e sagam de allah ne seeri wona e sagam barki Cheikh Tidiane to gomiɗon jiiɗami ɗo komi liggaɗo
holli goto man an ko pour koorka ka sa yimo horan kay moɗo poɗɗe mbeɗo wati wiyama horan kay rende wonko saabi ɗum ko ligguey to ligguey waɗa koye woyi ka liggara simmi tan mbeɗa wawno nadde wonde ɓiyam mi lokki tan mi yaltin ɗum bowal allah ne seeɗi wonde mais mi wawa ko liggey te ɗum fo addani tan ɗo amu aɗa waddi hen ɗoye wonko nanmi yummade to boja wonko fewja te ko fewjata ko moƴƴani omon fewja won koɗo goto ne ummo fuuri miɗen gonnoon mi wiye tullay waɗa ka paɗe tullay ko woni ma tullay o wi ko ɗo naro ɗon hoɗo e galle ɗo e nder galle sa yinomi haalnima an ko woni hen gorko eyyi ko woni hen kadi ka neɗɗo galle woni hen ko woni honɗum jinmi ko mbiya goo ko bordel wonano ko wiyete bordel ko sukaɓe mbiyata bordel ko bordel ko neɗɗo mo gandanɗa hoore ma ko saye saye ɗanata ko jamma ɗanata ko ñalawma o lelta ko mawɓe lelade tene won ka anda mi ñumoro ma kadi ha ganda ha nana aɗa andi ko ɓo yimɓe mbiyata ko suguñi hollo suguñi bonɗo so woni ɓuri ñamoɓe yimɓe o so waɗi ɗo o ñama yumma o ñamami o ñamma o ñama sukaɓe galle ɓe o waɗa ha baɗe komi ñaguiɗomo saabi allah yo won hakkude yon holli ara omone lawol omone lawol yummaji ko janggo ara janggo ara sa tombe hen ɗum noon wase sam sa tombe aɗa min ala cewri mi heƴani hen ina woodi wona omone lawol omone lawol so yettima mi joƴƴini mi joƴƴino maire o joɗo ko kalɗa koto foof defta hen ala ala ayi amadou ala kala ko jiiɗa ko sutura holko sagata haalande mi haalnani yumma ko debbo yo ɗum yo won hakkude min e makko yo won hakkude min nafane kande ala andu ɗum kaleradde ala ala kay hey artir hakkille ma kala somo mo sa fayi guppa ɗum ndira ɗum ɗa kalera la ilaha illallah o de dewol fusi oɗo galle Beauty wadanani e kala kanyuma Gido mo beitani gilmum nene on gido debi kam on tata